ya ɓe lornen kadi ko boluɗen ɗo seeɗa to Allah cello muwi min keɓino ƴewnandu diga ittihad talabatul mahad waɗangoɓe kalima kiikiɗere ɗo to min nooti ƴewnandu man ƴewnandu man ndu wanginani min woodi colengol ha maɓɓe hawtugo be amin heɗitago min colengol man gonna ɗum hunde famarde ɗum valeur man nga wajibi yimɓe nafitoronga huccitinanga bo ko ɓe kalimol lattingol mutawadi'ol dammugol bana ngol ɗo man ɗo huccitinagol ha formugo hakkilo mentalité fukarajo mo mahad man to mawdu'u mo min ɗaɓɓiti ɗum ha ɗo man bo juzur al mahad al islami al juzur wa tatallu'at mahad al islami ha meɗen ɗo bana mahad al islami fi kulli makanin ha meɗen ha Cameroun ɗo juzur mum ɗaɗi mum to heɓi yarni mahad man ha man latti ɗon tatallu'at ji mum ɗume mahad man ƴeewata yiɗi réalisa to lattake heɓi ɗum kam bana message gonga har mahad man huwi to anasirji ɗiɗi ɗi kanji jiɗɗen yewtango ha kiikiɗere men toujours ji mahad man ɗo ɗaɗi muɗum ɓe tatallu'at ji ɗi mahad majum foti ko ƴeewata yiɗi réalisa to mahad man o unwanmo koyme man o yewtango toujours ji mahad man bana yewtango bo tatallu'atil mahad man rubama to goɗɗo nani ɗum li awwali wahala kam laran bana yimɓe lattiɓe ardiɓe mahad man mubasaratan man ɓe kamɓe ɓen mari hakke yewtango unsurji man ɗiɗi bana goɗɗo lattake bana ɗufayli bana goɗɗo lattake bana sorkake har nastugo yewtana hunde alhaali bo foti iktisasatji maare wonanan jihare wonde a miɗo ɗaɓɓitiraɓe geldol fotde de ko gewtanmi man ɗo Allah cen ɗo risque en fatana bo ɓe mbiya ɗum en ɗo fassira ɗum ɓe ƴoyre hay kutubul fiki bo ɗo fassira fatana kam sendidirgo hakkunde kuuje ɗiɗi yimɓe ɗon giya ɗum hunde woore walla bo hawtugo hakkunde kuuje ɗiɗi yimɓe ɗon giya ɗe e feere feereje to fatana ɗum to wiyama hunde nde wayna woodi fatana kam kuuje ɗiɗi foti yimɓe ɗon giya ɗe ɗum hunde woore marɗo fatana man o wara o wiya hollina ɓe hunde nde feere feerere walla kuuje ɗiɗi yimɓe ɗon giya kuuje ɗe ɗiɗi ɗe feere feereje marɗo fatana wara holla hunde man ɗum hunde woore walla bo aks ba mbinomi to ɓen toro Allah caniɗo hokka en fatana deydey to ardu o timmi kam en lattaki en memtiri ɓe jihare foti nde lattoto nden ihtisasatji ɓen lattiɓe darotoɓe dow mahad man mubasharatan to ɓawo man nasten mubasharatan ha mawdu'u meɗen mahad al islami ɗo wakkati nga wari ha ngatude ɗo ngatudanga dow lesdi marndi lesdi his ta awi har maari man anasirji deydey ko fungo man ñamata ɗo ɗon ndiyam bo ɗon wakkati ha mahad man awe har lesɗe meɗen man ɗo mahad man tawi lesdi man ndi woodi his ndi be amo ndi jaɓan futnugo ndi hokkan ɓendallo boɗo to ni kugal mahad man ɗon no fo kuuje ɗiɗi ɗe kam mahad man tawɗo woodi ko weƴƴita ɗuɗɗum andingo lunga arabiya andingo bo ma wadde islamiya andina fiqhu andina tafsiru andina kaza ila akhir ngam bo islam to wari ha sankito ha nokkure kam sankito joɗo tabita bo kam heɓiditta ko ɗum timma sey be kuje man ɗiɗi sey be lunga arabiya sey bo be mawadde islamiya e ha meɗen ɗo islam man tabiti joɗake nden kam la shakka nde islam man ɗon tabiti ummatore ɗon diɗnoro be dina man andi dina man kam nde ka ummatore man nde andi lunga arabiya nde alli bo mawadde islamiya madaji islam man diga fuɗɗugo intisari islam ha lesdi men ɗo halakatji ɗon majalisji ɗon wodi ɓe jooɗo mbaɗa halakatji fukarɓe ngara janga halakatji man ɗiɗi miccitite ɗum école ji mawɗi formuɗi yimɓe ɗuɗɓe to yumkin en bolwan halakatji man ɗo deydey ko ta sali ha lesdi meɗen ɗo bictisar na ha kuɓiɗinen fuu amma en dokkan be tasalsul ni ndande majalis ma nda ɗum fuɗɗi nda ko tokki ni ha ngaren ha gonɗen jonta ɗo
halagal ula halagat Modibbo Hamman Selɓe. Modibbo Hamman Selɓe kanko latti arano Modibbo ha lesdi meɗen Marwa ɗo marɗo jonde jangini. ɗum Modibbo la shak Modibbo mawɗo o wawi be jangingo mako man ɗo be moggal fukarɓe ɓe o formi ha jangirde mako be ummatore wondude be mako wakkati man ɗo o dimbo o waɗa mouvement o tabitina kosngal islam ha ɗo o assasna dawla islamia ha Marwa ɗo. To la shak wodi majmu a ɗurga Modibbo man o jangini o sarwotiri o huudi ko o huwi ko nde latti tafsilaji daranɗi majmu aman ga ɗum wayne man ko nde tafsilaji man ɗi ngala ha meɗen gam sabida artuno e man ɗo ɓe bindana en tarihi man amma ɗo ciftora nder ɓe o huudi kan woni ɓe liman yaya wartugo mako ha Marwa man ɗo kanko Modibbo Hamman Selɓe man o assasni silama ha Marwa man ɗo liman yaya man o kañum yimoto ha wakkati ardungal mako to nden la set o sankiti andar silama man o formi yimɓe o waɗi mouvement o dimbake o tabitini tambankode silama man batte mako man ɗe kanje latti batte arane ha meɗen ɗo. To dede ko huwa ha wakkati mako man ɗo kanjum ɗum prépari pawa tokkotongal yaɓande tokkotonde halka ɗiɗaɓo. To halka ɗiɗaɓo man bo ɗum Modibbo Mouhammad Damraka. Modibbo Mouhammad Damraka man bo kanko latti muassisu sulala damrakiya kanko latti fondateur dynastie lamɓe Marwa jonta ɗo kanko man bo ɗum Modibbo mawɗo marɗo andal masine hakkaknuɗo be andal muɗum man ɗo deydey ko goɗɗo fuu hakkaknayi tabitinayi be andal muɗum ha lesdi men kanko usra ma ko o acci man ɗo kanko usra man kañum jogi laamu fataraji ko arti colonisation wakkati colonisation ɓaawo colonisation man dilli indépendance waɗi fu man fami usra mako man ɗo kamɓe ɓen jogi kiitu lesdi Marwa man diga jogaɗe laamu man ɗum kiita be laamu man ni ha jogaɗe laamu man garti ko wi'ete ɗum autorité traditionnel fuu man ɗum fami mako man zurriya mako man ɗo kamɓe latti jogiiɓe laamu man den kanko Modibbo Hamman Damraka man ɗo o goɗɗo jawmo andal o wari o yimɓe ummatoje ɗuɗɗe o jangini ɗuɗɗum o sankiti e culture islam ha ɗo o sankiti fura o sankiti kala ko jangete fuu e andal man ngal bo latti heeɓere mako ha o yetti man fuu kanko Modibbo Hamman Damraka wakkati o yetto ha lesdi Marwa man ɗo to Modibbo Hamman Selɓe en déjà ɓe mbaɗi lesdi man lilattake lesdi julɓe to amma wakkati hoɗgo mako ha ɗo be ɗuɗɗugo jangingo be yiigo deydey no niveau mako foti ha andal élite en lattinoɓe dawranan ɓe wadgo laamu ha lesdi majum wakkati man ɗo kamɓe man ɓe ndaari sottingo laamu man ha dynastie gonnoga ɗon no mara laamu man wakkati o tawa man ɗo hettinira laamu man ha maako raison wol ngol ɓe tuugi ha majum man ɗo andal maako be deydey ko huuwi ha jangingo ha sankitigo diina man to ɗo ɗum particularité ol gotol ngol o mari ngol luttuɓe maray ɗum andal man tan noon latti ko ardinimo particuliére el ɗiɗo on Modibbo Hamman Damraka man nde o mari ha lesdi Marwa man ɗo wakkati ha Marwa man ɗo o nat ɗum deydey de'ande Marwa man woni ko jokkiɗen ɗo na noon de'ande Marwa man fotno to masalan ɓogo ɗum laamu miskin ɗo ɗum laamu gazawa ɗum laamu fotano ɓe laamu Marwa man amma be laamu be andal maako kanko man be deydey ko huuwi be andal maako man ɗo ardiɓe gure man ɗo ngari be sago muɗum man noon sappimo dokkitimo ardangal lesdi muɗum en gonan be ardangal lesdi muɗum am les ardangal maako ɗum man bo andal tan o heɓi o réalise ɗum be andal tan o heɓi o réalise ɗum man ko ɗum bo ɗum particularité ol ngol timmanayi tana maako ha lesdi meɗen ɗo to deydey gurelɗe limtuɗen garɗe nasti diga wakkati maako man ɗo nen nanɓe en andi kadi ha tarih e fasliɗe ɓawa ɗon ha 1960 ɗo yeeso waɗgo indépendance ɗo wakkati ha ɓe laamiɗo Amadou Koyranga gure majum fuu man ɗe gurtiɗe ha less ardungal Marwa amma ɓogo kam kañum kam wurtake no diga ko arti diga wakkati laamiɗo Hammadou Sadio laamu e noon bo kanko Modibbo Hamman Damraka man nde particularité ji maako o wawi accango laamu cembingu zurriya maako ɓeɗo lulutira dow laamu majum ha waddugo hande to halaga majum nga bo deydey ko Modibbo Hamman Damraka man huuwi ha sankitigo andal man ɗum halaga cembinga ɗum école o ma pindiwa
marnga effeji cembiɗɗi ɗum basuwa sembinga nder basji meɗen ɗi mahaɗen dow muɗum. To ɓawɗon to en cotti diga modi bamman damraka en gartan ha halaka salisa. Halaka salisa ɗo en tawan jotta kam janib siyasi côté laamu côté politique ɗon seeda be côté scientifique. Wakkati aranno man kamman selɓe o modibbo o wiya kaw lamɗo kanko on modibbo kanko on bo gérata lesdi man. Modi bamman damraka kanko on modibbo kanko on bo gérata lesdi man. Amma ko gareten ɓawo ɓe tammiɗen largo ɓawo ɗo ɓen kam fu modiɓe lamɓe man kamɓe ngala tahassus gadiya sharia, ɓe ngala spécialisago gadiya andal ngal dina. To nden ɗum fuɗɗi ɓawo modibbo hamman damraka man. To nden ɓe gi'eten ɓawo modibbo hamman damraka man suklani andal man, jangini cankiti andal man. Inɗe ɗe ɗo en ɗon nana aran modibbo Mustafa man ɗum ɓi modibbo hamman damraka man. To modibbo Usmanu bo ɗum modibbo mawɗo baɗɗo janginɗo ɗuɗum ha meɗen ɗo, fami mako ɗo lutti ha meɗen ɗo. Modibbo Abba en ha ko hucciti ko heddi be yonde lamɗo ɗo, jotta ɓe goti janirawo mako wonan ko jantirawo mako wonan Tijani on latti koriɗo be jantiraɓe bo ɗon kadi heɗan ɓe ni andirteɓe be fami modibbo Abba en. To modibbo Abdou ɓeɗo bo inɗe ɗe ɗo modibbo Abdou bo kañum bo ɗum fami andanga, modibbo mawɗo janginɗo ɗuɗɗum. To kanko bo ɗum fami mako man ɗum lutti fami ɓe mbiyata fami modibbo Rachil ha dow mayo ɗo. To ɓeɗo man tato man ɓe jangini ɗuɗɗum kamɓe bo dispanci ɓe cankiti andar silawo man ɓawo modibbo hamman damraka. To amma arano nder tato man ɗo modibbo Mustafa ɓi modibbo hamman damraka man kanko latti ɓurɗo ɗuɗgo fukarɓe ɗuɗgo bo sankitirgo andal man. To en cotti ha halaka ngaɗo en gartan ha halaka nayaba man bo en tawan ha ɗon imam Muhammad Sa'id kanko latti pukarajo ɓurɗo mawnugo nder fukarɓe modibbo Mustafa man, e kanko bo on ronti jangirde modibbo Mustafa man. ɓawo ɗo modibbo Nasru man bo kañum bo ɗum ɓi modibbo Usmanu mo calinoɗen nane ɗo. Modibbo Amadou kanko modibbo Amadou man bo ɗum ɓi modibbo Abdou mo calinoɗen nane ɗo ha fami modibbo Rachil en ɗo. Kamɓe bo tato man kamɓe bo ɓe ngari ɓawo babiraɓe maɓɓe man ɗo, e ɓe jangini ɗuɗɗum ɓe cankiti andal no ɗuuɗi. فقد يكون مع هؤلاء آخرون شاركوهم في العلم ولكنهم لم يشتهروا بالتعليم أمثال ɓeɗo man ɓe tatto ɓe limtuɗen ɗo liman Muhammad Sa'in, modibbo Nasru, modibbo Amadou foti lattoto woodi woɓɓe ɗum ɓe maɓɓe kamɓe man fu ɓe siforte ɓe andal ko nde ɓe latti ɓe lollirayi ɓe sankitigo andal man bana ɓeɗo lolliri sankitigo andal man nder maɓɓe masala mbaɗa modibbo Yuguda e goni juggal fo ɓe andira e ɓe andal lakin ɓe andiraka ɓe margo fukarɓeji ɗuɗɓe jaɓɓe ha maɓɓe. ɓawɗo ngaren hal halakal hamisa dirtiɓe diga ɓeɗo man ɗo gam bo en tawan modibbo Babba man ɗum eben modibbo Mustafa mo janoɗen ha to man ɗo. Modibbo Babba ɗum ɓiyiko. To en tawan modibbo Boboy bo ɗum modibbo mawɗo mutamakkinijo cankitiɗo andal ko ɗuuɗi. En tawan modibbo Zangi bo ɗum modibbo mutamakkinijo keɓidiɗo har lugawiyat, anduɗo andal lunga ɗo sanne, anduɗo bo windugo sanne, ɓeɗo manamo ha fanwol windugo, o binduɗo o acciru ɗuɗɗum. ɓawɗo modibbo Ibrahim bo ɗum modibbo mawɗo cankitiɗo ha ɗo jangirde ɗuɗde. ɗum modibbo man o malien jo, o wari ɗo zaman lamiɗo Amadou Sadio, ɗuɗɓe jangi dow mako wakkatire man, kanko fu nder sankitiɗo andal masine ha lesdi meɗen man ɗo. ha ɗon wi'e ma lamɗo Amadou Sadio on hoore muɗum man bo janguɗo ha modibbo Ibrahim malien jo garɗo man ɗo. a tawande modibbo Ibrahim o wiyata modibbo Ibrahim modibbo mi yiɗi mi janga, modibbo wiyata mo na lamɗo a jangata, min mi do'ata darja andal mi wara mi tawi ha saare ma mi jangine, an bo a do'ata darja laamu ngara tawami ha jawleru am mi jangine. lamɗo Amadou Sadio wima min mi wara, lamɗo Amadou o puccu muɗum wakkina maccuɗo muɗum ngafakka muɗum wara ha dammugal jawleru mako itta paɗe muɗum nasta jangi waɗi marraji ɗiɗi o jangini ɗum, o wi jotta ka laamiɗo deɓɓu kadi min bo mi wara mi janguen ma ha saare maɗa. to ɓawo ɓeɗo man ɗo halagan yeegowa inɗe ɗe guiyeten ɗo ɗon wara ɗo: modibbo Yaya Bakary, modibbo Bello, modibbo Aminou Mal Soudani, modibbo Tukur Pette, Goni Hamidou,
e tana maɓɓe ɓe manɓe fuu ɓeni latti mawnira en marnoɓe école ji mawɗi formuɓe janguinɗi ɗuɗɓe man kam yimɓe ɗeɗo honde latti woodi jangirle ɗon goɗɗe man bo ɗon seeɗa seeɗa man bo ɗon tawi wakkati majum amma jangirle mawniraje kuuɗe ha jangirle man kam yimɓe ɗeɗo man ɗeɗo mi jangirle ɗeɗo man école ji ɗiɗo limaɗi ɗo école ji goɗɗi gurtiɗi ha école ji man janguinɗi bo bana modi bo Ousmane janguinɗo modi bo Ɗayru janguinɗo modi bo Babaru ha dow ma ɗo janguinɗo to kadi ko himmoto en kam en daroto diga halaga sadisa ɗo ha halaga sadisa ɗo ɗo darotoɗen ha halaga sadisa man ɗo woni yimɓe woɓɓe gurti dilli jangoyi ha jami'aji gonɗi ha lefte arabe kamɓe man jangoyɓe ha lefte arabe man ɗo kamɓe ɓen garti nde ɓe garti kamɓe man ɓen assasni ma'ahiji ɗiɗo kamɓe ñiɓi fondi ma'ahiji ɗiɗo nden ma'ahiji man ɗo laysat asaran khasan bi tilka al jami'at ma'ahiji man ɗo na ɗum effet lattinga effet keroriɗo université ji janguinɗi ha yasi man inowa ɗum effet mustarak ɗum asar mustarak ɗum effet amma ɗum effet man nga commen wa woodi ko côté local huuwi woodi ko côté jami'aji man ko huuwi ɗum man bo ɗum nastidir ɗum sendidirgo hakkunde majum waɗatako sendidirgo hakkunde man waɗatako kocen jami'aji man ma'ahiji man ɗo dokkiten ɗi jihare woore faslen jihare mbiyen jihare nde ɗo kayre ɓulni ma'ahiji man bana waɗata bo ko en dokken ɗum jihare ndeya mbiyen jihare ndeya man kayre ɓulni ma'ahiji majum fu ɗum waɗatako ɗum hunde nastidirnde côté local man ballitito ɗuɗɗum kañum woni ko préparé ɗuɗɗum côté jami'aji man formuɓe ɓeɗo man garti mbaɗi ma'ahiji man bo kanji bo participe ɗi ha ɓeɗo man ɗo ɓe ngari ɓe fondi ma'ahiji man ɓeɗon mbiya waga zakaru anna tarikh fi masirihi la yadbau khattan mustaqima wa innama yadbau khattan lawlabiyan sa'ida ɓeɗon mbiya tarikh ɗum fotan ɗum tarikh ɓiɓɓe adam ɗum tarikh ande tarikh ɗum tokkata ko lawol ni darnugol cir yani histoire ɗum ha lawol ɗum histoire tokkata ko lawol darnugol cir gotol noon mais innama histoire ɗum ɓe tokkoto lawol lattatolngol khat lawlabi sa'id khat ɗum lawol amma lawol lattingol bana ɓale hosoru ɗon taro ha wa'o dow kala ɓalal fu ɗo joɗi dow ɓalal nden to en daari ban to ni non wiyete ko tarikh non yarata tarikh yarata dido darnugol innama yaran be khat lawlabi ni kam nden kam mahiji ɗo ɗum ɓalal nder ɓale amma ɗum wona kanjum man ɗo cenden ɗum be ko salino man ɗo mbaɗen ko sali man ɗo wala effet wala batte muɗum ha majum nden kam halagaji cali ɗiɗi pat diga modibo man selɓe man ha waddugo ha halaga nga cakitoriɗen ɗo kala halaga fuu ɗon mari dawru mum ɗon mari halaga muɗum bana mahol ni bana mahol hosoru halaga gonga bo ɗo nasti halaga gonga bo ɗo nasti to ɗum malattake ɗum hat lawlabi kam na ɗum halaga nga sekata gurtina ɓalal ngal ɗo ɓe to en niɓan bana suudu kam en niɓan ɓalal amana ɓalal man nasata nder ɓalal artugal ɓalal man ngal jotto feere magal jango bo ngaren mbaɗen ɓalal gongal feere muɗum amma to ɓale man ɗe lawlabi to ka ɓalal fu ɗo nasti ha ngala ɓalal fu ɗo nasti ha ngala wala no ɗum sendol to nden kam tarikh man ɗo non yarata e fakat nde modiɓe ɓe mbi non tarikh man yarata kam non ɗum wayi ɗum ɗo nastidir ɗum sendatako nden ka mahiji meɗen man ɗo dede ko huwa ha côté local ɗo woodi effet ji cembiɗɗi ha majum e ko huwaya dede ko heɓaya ha yaasi man formi yimɓe wartiran ɓe mari basira ndikka maɓɓiten école ndikka ko en yimɓe fota duuɓi en mbaɗen programme mbaɗen wakkati bo kaza mbaɗen wakkati jangingo mbaɗen wakkati duuɓi kaza ɓe gurtoto ɓe maran ɗerewol kaza ɗum kam ɗum expérience ji ko aɗi ha jamanu meɗen hannde amma andal ngal hoore muɗum lattingal ngal ɓi adama andinta man kam ngal kam déjà ngal ɗon no ha lesdi meɗen man ɗo ngal kanga woodi ko ngal préparé ɗuɗɗum yeeso ko ma'ahiji majum ɗo ɗi tawe to kadi nu faye ha majum kam leftugo ansariji taraba en men ɗo jeeciten giɗɗe maɓɓe ko ɓe tawi ha meɗen man ɗo ɗum tourage maɓɓe ɗum mamiraɓe maɓɓe dontini ɓe ɗum ɓe jogo ɗum ɓe mbiɗito ɗum ɓe anda darja majum ɓe ndena ɗum man ɗum muhim amma to lattake yawake ɗum falaka rengo ɗum to wili ɗum deydey ko keɓa ɗum jonta man non ɗo kanjum latti base ji aɗani kam fu éliminer ɗum kam
ɗo kam en keɓoyan turwa ma pindiwa machine ha yesso ɗi kam ko nufi ɓe majum kam ballina ha bangini toujours ji ni ma hajji man ɗo ɗum gona ɗum toujours ji man diga jami'at ji innama toujours ji man diga halakat ji meɗen ha les to hawtade ɓe jami'at ji man formuɗi assasnunoɓe ma hajji man ɗo ɗum woni toujours ji ma hajji kanjum wiyete ɗaɗi ma hajji kadi jotta kam gantoɗe man dillen ha tatallu'at ma hijji man ɗo ɗi goodi tatallu'at ɗi goodi ko ɗi ƴeewata woodi ko ɗi jiɗi réalise ko هدف التعليم الإسلامي الذي يمثله المعهد هو تكوين شخصية مسلمة متزنة hunde kam futtunde ɗo huwande woodi hadaf ha janginten ɗo ɗum wasila jangirde man nde lattaki kayre nde woni objectif kayre man nde wasila man ɗo woodi objectif mum ɗon objectif mum kam feyugo personnalité wa julga équilibre o nga mara fa'aliya e nga maran huuko ha mobgal sani maga fuu amma ɓe jeyawri diina saksiya man nga personnalité ma lattinga équilibre julga man marga fa'aliya lismitinga kuwanga dow lumiére diina kanga man nga to en keɓi personnalité man nga sankitake nga ɗuuɗi kanga ngan hollata image réel je islam ngam islam man ɗum principe ji gonɗi ha qur'an gonɗi ha sunna principe ji man ɗo to ɗi ha ɗi mbi o kam se ɗi mbi o ɗi ɗon représenta ha nder yimɓe e yimɓe man ɓe latti ɓe formete ɓe gal jiha diina man ɓe gona banno diina man yiɗi man ɗo kamɓe man ɓe latti had maɓɓe man ɗon yi'oto diina man ɗo ɗum ɗume woni kanka ngam insan man ɗo kanjum latti élément wa ɓurga mawnugo ha lesdi to nga lattake diina man bo forminga nga wangi banno nga waɗi banno no hani kam kanga ngan nga wangi nan nda ko silama yiɗi ɓi adama mo silama yiɗi wona ha lesdi man ɗo ni o wa'ata to suura man ka to ka wodama kam to ka o lattake ka ɗon kaɗo dimboɓe ɗuɗɗum nder ummatore kankaman feere ma kaman ɗo ka he'an noddugo yimɓe ha nastugo ha islam bil idafa bo noddugo be hunduko wangina man amma noddugo be misalu man ɗo kanjum man ɗum muhimmu jidda indonésia ɗo malaisie ɗo duwal janub sarki asiya ɗo état ji man fuu wala jihad yahi to amma filoɓe julɓe jahi be comportement ji julɓe be amana julɓe be gongaku julɓe ɓe jeeyi ɓe pili her lesɗe man kamɓe ɓe nastini lesɗe majum fuu silama ndeka silama formi ɓe gurtake ɓe haqiqa ɓe kollanda ɗum wiyete julɗo nde ɓe jeeyi ha ton man ɗo suura latti ka ɗum julɗo gancanka ha hakkundeji yimɓeji man suura latti ka julɗo kutiran ka be julɓe man ɗo ha coluji ha toye man ɗo suura man ka kanka kan fooɗi ɓeɗo man ɓe nafti ha islam yeeso latto woodi bayanji mbaɗa woodi goɗɗum waɗa sakko latto woodi jihad yeeyi ha ton to nden ɗo man ɗo kam ɗum objectif wol kangol latti ko wiyete objectif mahal e kanjum latti taɗallu'aji mahal wonnugo julɗo lattiɗo jaɓanɗo diina man ka waylita ka wartira ka ha muɗum man ɗo kañum lattoto misalu maka foɗan be muɗum man ɗo be haalji mum be gikkuji mum foɗan tana muɗum foɗan be bayanatji ɗi muɗum ɗi wi'ata yimɓe man bo foɗa yimɓe silama man to nde ɓi adama man ɗo na ɗum madda samma joni gudijo tappoɓe usine ji ɗo formani en motaji ɗo baɗi jamɗe tappani en motaji ɗo be dabareji jotta en ɗum ba'iji jamɗe man ɗe godi sentiment ɗe godi matugo ɗe ɗo wina ɗe godi famugo ko huwa ha maje ɗe gaɗa kanje kam ɓi adama hokkama ɗaqa forma ɗum hutinira amma formugo ɓi adama ɗo to ɗon goytuɗo ha objectif ji ɗi o formata ngam muɗum kam o formatako ngam en gari jotta en jangini goɗɗo fiku en janginimo fura en janginimo tafsir amma o goytuɗo objectif ji gonɗi gaɗa majum man ɗo waɗa en formatamo en janginamo ɓesden hakkilo mako amma en formatamo to ni man ɗo hadafwa sembinga kam ɓi adama man ɗo na o madda na o matiyeri wani noon ɗum hunde lattinde matande ɗum hunde lattinde yiɗande to nde ɗum hunde matande yiɗande kam to lattake ni taqallu'aji ɗi jami'a man ɗi mahad man yiɗi ɗo to lattake ni ɗalibul mahad man ɗaɓɓito pukarajo jangiɗo ha mahad man ɗo o famay o yiɗayɗi kam taqallu'aji man kanda sey ilattata ko réalisation waɗata
to ha ɗum réalisa kam sey to lattake o anduɗo o pamɗo ɗi e bo o giɗɗo ɗi bo irada mako shu'ur mako bo ɗo wondi be maji to nden sey latto niman talaba en jami'a ande e mahad ande formugo on haɗo man ɗo na ɗum formugo on ngam objectif o pamara formugo on objectif o manga sanne kañum latti lattoɗon ɗum misalu ha diina andon ɗum bo kanjum latti formation nga calotoɗon haɗo man nga on formoto ngam ha lattoɗon ɗum misalu ha diina man on formoto bo ngam ha banginon ko woni diina man bangina non ɗum yimɓe de ɗum objectif o manga sanne na ɗum objectif yel pamare ta comparé ɗum be to mi jangi mi timmini mi heɓan shahada mi waɗa kaza mi huwa kaza ila akhiri ɗo kan ɗum objectif on pamar ɗum ka ɗum guure man bo Allah koddiɗo ne diga ajal diga ɓi adama balɗe 40 ha reddada muɗum malaika en bindi fuu ko tammi heɓgo be ko tammi heɓgo ɗum fu timmuɗum ha Allah teniɗo to jongiti hakkilo muɗum ha majum kanjum tan huwata kam ha bana irin formation ji meɗen man ɗi kam ɗo kam diga nden man ni ɗum échec man non wala ko o continue man dikka o acca o wurto to kadi to wodi ko ni conseiller ji ɗi latti mbiyeten ɗum ha talaba en men man ɗo ɗum ɗo seɓe mata ɗum ngol mbiɗen ngol sengol wona ngol yeeɗa ha naskuji maɓɓe e bo sey ɓe cukloro bil bina'il ilmi فالأساتذة كل واحد منهم يتعاون مع زملائه في بناء حصيلة علمية تراكمية يهدف إلى غرس العلم في ذهن الطالب فعلى الطالب ألا يهمل هذا التعاون ويأل نفسه أنه يستطيع أن يستقل عنهم بالمطالعة الخاصة جنجنو بدو بلو تيرها كوية بناء الحصيلة العلمية تراكمية وورا جنجنا ورتو o bo wara jangina wurto o wara jangina wurto kamɓe man ɓe ɗon ballotira ha mahgo hasila ilmiya tarakumiya andal ngal ɗo wara jippo ɗo wara jippo ɗo wara jippo ɓeɗon jora ɗum ha hakkilo baalib ballotiral ngal ɓe garata ɓe mbaɗa kurji moy fu hokka kurmu wurto ɗo ɓe ballotiran ha mahgo andal amma bi sifa tarakumiya moy fu ko waɗata ha joro ɗum nasta ha hakkilo kanjum man ɗum buki majum kam tudago andal ha hakkilo pukarajo to pukarajo ta wiya ɗum kanjum man ɗum hunde famarde ta o durna ɗum o yikka dede ko huwete man ɗo foti o ɓooco o acca ɗum o yan o tima dede ko jangete man ɗo kanko o faman kala ndoka ɗum hata sey heɗitago janginoɓe man ɗo ha ballotiral ngal ɓe mbaɗata ha mahgo andal ha hakkilo pukarajo man ɗo jangugo feerem he'ata ɗum to wodi marhala gotka ɗon pukarajo man o salutu jangugo man o warta huucugo ha timgo man amma ha marhalal ula ɗo kam ha dede rengo mutunji asasiyaji andal man kam labudda sey goɗɗo mara abiti heɗitago be famugo tawsi'u da'iratil ittila non bo ɗon conseil non ɗon mana bo fukarɓe meɗen ɓe wassano da'iratil ittila da'ira ɓe taɓe nango ɓe tongoro be ko latti muqarrar do maɓɓe tan ɓe tongoro be ko latti tabitina ɗum do maɓɓe tan la innama ɓe peecina giɓɓe maɓɓe mutunji ɗi ɓe jangata ɗi kam ɗum kula sadji murakkaja ɗum résumé ji latti ɗi murakkaj kanji kana kan ɗi peecinta masi amma résumé ji men ɗi kam kanji latti bas andal kam ɗum kam ɓe ndena résumé ji kula mutunji ɗi kam to ɓe ndeni ɗi man defte mawɗe man kam pat ɗum sarhaji har résumé ji ɗi ɓe jangata man ɗo to ɗum man sey ɓe tiiɗa ɓe ndena ɓe anda boɗɗum ɓe de ko ɓe jangata jonta man ɗo e bo to rette taɓe kaɗa dow majum bo ɓe peccina giɗɗe maɓɓe ɓe tingo suru tawunu bayna tullab wallotirgo bo hakkude tullab ɓen yoga maɓɓe ɓe yoga ɗum bo ɗum asasi ballotiral man ngal ɗum asasi ha andal moy fu warta feerem noon nasta ha classe ɗo heɗi to wurto o bo feerem noon hakkilo muɗum wala irtibat be jumala en ɗuma ɗum hapa amaliyati ta'lim man ɗo ɗum amaliya ɗum ɗaɓɓitan nga wallotirgo hakkude fukarɓe majum ɓe ballotiran goto maɓɓe fu ɓesditan oya ɓe fu ɓe potata ha faamu nde ɓe potata ha faamu ɗo ɓe ballotira latti ɗon ɗum nittuɗo her maɓɓe nder faamu man ɗo wallita latti ɗo ngakkuɗo har faamu ballotiral man ngal ngal asasinkewal har janibi tahsili wiyete ɗaɓɓitigo andal man jawanibuji luttuɗi bo pat fukarɓe maɓɓe ballotira ɓe deɗiraɓe ha Allah seniɗo ɓe deɗiraɓe ha ɗaɓɓitigo andal kamɓe latti handuɓe ko ɓe ballotira ɓe guidotira hakkudeji maɓɓe الاستفادة من تلك الحركات الموجودة في البلد ومحاولة إحيائها إذا هي تجعل إلى الاندراج هذا قد ينجيوتان أن جونتا دو يدون لتهر ورما أما لكن للأسف الشديد
ido kuciti bo ha indirage ido kuciti ha bana wilagoni amma dum bofol ngam ko ha toy jonta halagaji man ido lutta ha azhar muassasa ma pindiwa halagaji man don wodi man be don azhar do jangina kuliyaji mon don amma halagaji bo do lutti hatta goto der azhar en mado wi'a unnisal azhar rewdinama badal jami' al azhar wati jami'at al azhar to rewdinama kamana man na wodi ko usta ha mudum to amma be man be don mari halakaji man do mari ko yibti Sheikh Khalil jangudo ha ton man do andi jisde fodde nde halakaji majum do di ngoni fodde nde bo azhar man do sebbi na do luttugo maji jami'atul imam ha jami'atul imam do bana har Riyad bana har Saudiya ha Madina jami'atul islamiyya modi be don mari halakaji ha julurde halakaji man di fukar beji to be ngurtake ha kulliyaji mabbe be ngara be jodo be kidito ha halakaji mabbe man ko hebete ha halakaji man do hebata ko ha kulliyaji man kulliya kace jange kala sha mawdum hebato ato amma ha halakaji o wara jodo be deftere mudum fofo hedito do kanjum man kam dum labudda min to enen bo halakaji man do ha meden do bijjitorebe halakaji man needi do ekkite ha maji imam maliki moy nder warno ha imam maliki o jangi o lotti o huuci o wi o wari o jangi ha imam maliki amma lakin o waranno o jangano needi badal o janga andala do needi don neediji don ha jangirle meden man do de do rabbo do needi to jangirle wofa ka masalan bana jangirle latti de nisamin keje dem goddo to lattake o rabbado be needi o yehi o nasti ha ton needi ma do lutta amma bo adu tawo faga bo needi man don falto bo taw goddo fere kam mudi mon o wi'a dum kongole Sheikh Mayzoub don no jangina men no o wi hitande wonde o do jangina o ha Dimashq derkejo goddo wi kalimawol wi mo kanko on wi o jeedio o wi ay ko dume o janginanno bo o janginanno men bo turku tadris ala pédagogie no janginirta derkejo dum marhala sanawiya woni timini sanawi jangi kulliya dilli lesde Europe to wadi takassus gal jeedi buuti médecin jo bawo don yili mo hasara nde yili mo hasara jotta kana goddo mawdo kany bona jotta kamna kany bo kaaju jo mawdo intellectuel jo mawdo kati jotta kam o wiyan dum erreur mum ga wanno wakkati onno jangina dum pamaro o wi mo jotta do siftora kalimol bino da nyende kajare ha classe o ustad anan do gol taminan do ay wandi o bido gol nde ustad man wi mo ado siftora gol o wi anan do gol ustad o minan do kam soyde needi ami janganno ha jama islamiyya do goddo pugarajo dum don nana wada su'al ha modibo yama modibo to jamtina ka anta lam tafham su'ali ustad anta ma fahimta alfama ya moda ustad dum kam ha yimmido ha halagaji juddo jangi ha modi e man do kam o weta modibo mako afama ya moda natni den halagaji man din mardan ha do man do di andinan dudum di andinan ladabu man do modi andin tamanni e dum hunde mawnde ladabu do na dum takdis ladabu kam na dum takdis na dum wadgo goddo o ceni do kanko ko wadata bofo na dum kanjum latti ladabu kam andugo noy zerata nokkure nde jodi man de noy hormu mare man noy wawata luttilgo hormu mare man do ladabu en nufaki be majum man do yani kaddasnu ko goddo senamo kanko kam o marata bofol wala kanko kam o wodi particularité ji na kanjum latti ladabu السعي لاستكمال الجوانب الخاصة بالتعليم نون بو دو ميدن كوغو بونغام تودي جوانب جي دون ما حدو حكان اندال ربطونغال كودو دو اندال سريا اندال لغة عربية تودي جوانب جي كودي دو بو جوانب جي كودي من او فقراجو من او حبا او تيمتنا جوانب جي بطولي كودي دون فقراجو من سي او حبا او تيمتنا دي تو وندو organiser kano dum gonano hander programme ji mahadi e kany latti de capacité ji mako man do o wawa timitingo di de o maran contact be ummator fu kunu fede be maju masalan bana ameden do andi français do kanjum latti langue walati nga maran nga accès ha kala yimbe fuka to bikondi jango e man do be meti be janga sari amando bo be janga lungo arabia man bo amma bo de forme bo kal jia langue français do be janga dum bo ngam message ma e man do kanjum man be jottinirta tamin binobe dum bo wakkati jodinoden halaka meden de ko dabitinoden waran wadan on kalima hado man do en gewtinobe do non man do dum muhimmu jiddan
nden sey tago ɗo yeeɓo ɗum to kadi Allah cenɗo yella fondu en. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. to jaafe bo beeli mi juttini ɓe programme ji goɗɗi bo ɗon no ɗum